أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه هو الله الواحد القهار صدق الله العظيم. Den programme men hande mbatten ko hedde toɓɓe jeegom kalaten ko ardi fof ko horejo Irfan enɗam monsieur Dia Hamidou Dia arato dokken ɗum konngol alan men on seeɗa ko affaire fati Irfan so ɗum yawti cheikh Hamidou Dia on kadi yewtan en feeɗa affaire tarikh Irfan on mbiyen timtol Irfan ilan fuɗɗora ha jareten joni ɗo so ɗum yawti imam Mamadou Sow eɗen jiiɗo ko ɗum konngol kadi haala men nafoore ko woni jangde eɗen gandi Irfan ko ɗum dental ngal ɓuuri won mana fandade ngal tigi jangde yo yaaru yeeso enɗam fof donc eɗen jiiɗi o haalan en seeɗa ko fati nafoore jangde caggal ɗum eɗen keeɓi kadi so Allah jaaɓi yenerde ne ɗum woni ɓiro Irfan kesɗitinen ɗum nanen hen yimɓe ngam ɓirgo o hiɓɓani so ɗum yawti kadi ko fati ngaalu Irfan hoɗo yarate taw monsieur Dia dama haalan en seeɗa gila golle puɗɗi ha joni hoɗo ko banggue kalis oɗo yarate kadi affaire carte Irfan ene waɗi carte jeeyete on mbatten haade carte ɗe caakon nder lowdun e nder nokkuji meɗen kala yimɓe men goni ma ɓe mbawa soit carte ɗe e dental ngal heɓa nafoore yimɓe so ɗum yawti kadi ma en ƴeew programme ɗum woni golle hokkinɗen wadde Irfan e annayi wadde ko arata ko joni caggal ɗum eɗen jiɗi kadi yo yimɓe miijo to banggue jangguinde Irfan wattu jangguinde France e arabe ana waɗa franco arabe walla nokkuɗo tawa métier ene jangge yimɓe ene jangga français arabe ene jangga métier goɗɗe kadi so tawi ɗum ene wawi wonde beele ko ɓamata ɗo yimɓe waɗata ɗum walla ko nawata ɗum ɓuure to waɗa ɗon école formation ni en ɗum yimɓen jiiɗi yewtude e banggue ɗum caggal ɗum kadi yimɓen jiiɗi andude programme no mandat président Irfan kay ɓiro go on foti duuɓi kamɓen waɗi on ɗo fof gueɗe noon hoorema yimɓe kaani yewtidde dow mum e cakki so ɗum yawti enen ma en dokku konngol président dow ɗum Alhaji Ba kadi haalan en affaire onon hôpital dow ɗum o yarate e ko woni mana affaire dow ɗum so Allah jaɓi ala no sigi ɗum ɗo raɓɓiɗe golle meɗen ewa dokku konngol mawɗo Irfan enɗam sari so tawi won inchallah waaw so ɗum yawti kadi ene mbawi uddide tawi won jiɗɗo namne e walla on ɗumen eywa namnoɓe ko famani fof so Allah jaɓi yimɓe garani inchallah assalamu aleykum والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته eɗen ñaagui Allah jonde men ndeɗo yonde won jonde cuɓhingol Allah e yettude Allah
e kala konngol kalangol hen kadi eɗen ñaagui yo Allah waɗan men hen baraji waɗana men misane inchallah. e so ɗum yawti eɗen jiiɗi jubbude seeɗa ko fate e inde irfan nde, mana irfan hoɗo rewi ha yetti ɗo jottiɗen ɗo hande. ene wayno irfan ko ɗum association o inde hembo e français ko association parents d'élèves, mana association wabiraɓe sukaɓe. eyyi sababu muɗum noon hunde fof ne jogui sababu. ene wayno hitande 2005 ko nden no association o fuɗɗi. on saaha min gonno ko kumandu, minen komin yimɓe groupe, min kewani no fewi, kono noon Allah waɗi min dokkodiri juuɗe, min puɗɗi duɗal. bo duɗal ngal nde ngal fuɗɗi e ngal jangguina, tawa kadine koye mbadi dakhiliya, tawa yimɓe sukaɓe jalota ko tawa ko nokku goto tan goni. hawri noon hono Uso Sabbara eɗo toon ari on dumunna e nder yewtere. o holli o wi oɗo groupe joni no worini foti ko mbaɗon feere keɓon récépissé, mbaɗon fedde keɓon récépissé, mbawon andede kadi mbawon jokkodirde wona yimɓe. bo Allah waɗi noon min pelliti wadde noon, e kay kam min jewtiɗiɗen jewte tan o yeehi, ewo min pelliti wadde nono association. nden noon wonno mawɗo amen yarham babba Abou Harouna, hono babba Maymouna, on wonɗo mawɗo fedde nde. e nde yana ha fedde nde sosa, récépissé o heɓa ko babba wonɗo mawɗo wonɗo président fedde nde. Allah waɗi noon duɗal ngal kam min janggani toon dumunna ko juuti ha Allah waɗi babba sanki, ewa ɓe batti kam hono mawɗo fedde e caggal sankade babba. Allah waɗi noon woori noon ha e duuɓi jawtuɗi ɗi, hedde duuɓi ɗiɗi joni walla hon noon inchallah fedde hono irfan enɗam no foti ardude, e ko ɗum woni ko jiɗɗen famminde yimɓeɓe hono ɗum ardi. irfan enɗam ɗum to ko irfan tan wonɗo, mana irfan. joni noon ndeɗo fedde nde wiyama irfan enɗam. bo saaha nde min gudditi duɗal amen ñooro ngal, ene wayno min joguima toon kadi récépissé goɗɗo mo ganduɗa ko Usere Bari woni mawɗo hembo. ndiyano noon ha yimɓeɓe hono pelle WhatsApp ɗe nde puɗɗi, nde batti wadde yimɓe hono min jiiɗi wadde hono darsuji ɗi min mbaɗata ɗi, min jiiɗi yo won jogo fedde nde tawa darsuji ɗi ene mbawa waɗede hen, ɓuura wawa sakade, ɓuura wawa kadi naftude yimɓeɓe. Allah waɗi noon min cuusi fedde e WhatsApp, min guinniri fedde nde irfan o. hono récépissé mbo min joguino o e duɗal ngal, inde wonnode toon nde min guinniri fedde nde eywa ngal ɗon duɗal hono irfan o. bo woori noon dumunno seeɗa hedde mbaɗagal hitande walla kam hedde lebbi jonɗi seeɗa, Allah waɗi fedde nde wayi hono no heebide hewde ni. eywa kadine wona gueɗe kewɗe sariyaji ene gonno e fedde he, ene kaɗa yimɓe addude hen gueɗe kewɗe. fedde nde ko fedde tonguide, ɓe kolli joni yomin mbaɗa feere min mbaɗa fedde, taw fedde nde ko fedde udditide seeɗa, taw hunde fof ne wawi addede hen so tawi ko hunde nafande. o joni noon nde to fedde irfan o ene wayno ko aduna fof wonɗo, ko yimɓe fof, Mauritanie naɓe, Sénégal naɓe fof ene hen. joni noon min cuuɓi yomin mbaɗa fedde tawa ko enɗam tan, tawa ko fedde enɗam tan, yimɓe kawra hen, jewtide hen, dokkodira hen hakkillaji, ballodira hen. bo fedde nde Allah waɗi nde min coside, eywa min mbaɗi mawɗo amen Hamidou Dia. fedde nde woori noon dumunna, e kanko hoore makko woni gadduɗo miijo, wi joni tawde ko ni wayi fedde tan ñande fof eɗen calmodira, ko hunde moƴƴere, eɗen dokkodira hakkillaji, kono ɓuuri moƴƴude ko mbaɗen kees, eywa wooda ko naftuɗen. eyyi ɗum woni keeso o waɗa, mana fedde nde nde wiya irfan enɗam, nde to ko irfan wonɗo, ndeɗo ɓe mbi yo nde won irfan enɗam, mana irfan enɗam ko ni ardi. joni noon nde yano ha wonti joni yo récépissé ƴeewe, e woodi namniɓe e fedde he, beele onon kam fedde mon nde ene jogui récépissé walla nde ala. min kolliɓe noon récépissé ji hedde ɗiɗi ene goodi.
so en jiiɗi ƴetten récépissé ji he gooto si en jiiɗi kadi ne mbaɗen récépissé kesso jogoɗen masalan récépissé kesso tawa ko fuɗɗitiɓe hoore golle bo heewe yimɓe he noon holli ɓuri ko duttoɗen récépissé keɗɗo he tan jokkoɗon hen bo Allah waɗi noon min kawri e nden ɗo gonɗon miijo wonde récépissé keɗɗo guila 2005 o yomin mbaɗa on ɗon récépissé ewa yimɓe tukuno e on ɗon tan ene mbawi noon waylidde gueɗe gonɗe hen ɗe par ce que ko gueɗe kiɗɗe guila e statut o e gueɗe won réglement de intérieur walla ko wayno hono bureau ngo no woruno ni foof waylite ewa min cuuɓi yo ɗum wonir hon ni hen donc firti ko ndeɗo fedde konde sosa joni ɓuurani duuɓi ɗiɗi kono noon min tukni ko e récépissé o guila 2005 o ewa ko ɗum woni noon woni sababu addede hono irfan noon ko ɗum konngol arab konngol ngol nde min cosata fedde nde ene wayno min cuuɓi melan ko wonno komin almuɓɓe min miiji yomin ƴeew konngol kawrungol e fedde he par ce que fedde nde ko fedde jangde wonɗo jangde Qur'an e gueɗe baɗe honno e gueɗe jowtiɗe e muɗum fannuji jowtiɗe e muɗum min cuuɓi noon konngol irfan nde wonno noon irfan ene noddi gandal ene noddi kadi gandodira manam moƴƴere e andodirde e andude on konngol irfan ko ɗum noddata aw mi cuuɓi noon fedde nde yomin guindirde irfan to banggue arab eyyi kono noon to banggue français ko association parents d'élèves ko noon nde wiyete eyyi kono noon mana ɓe min innirinde irfan mana irfan o ko ni arde mana konngol ngol kadi ne ko ni hen ko gandal e jokkodirde e moƴƴere ɗum firti konngol ngol inchallah ko ɗum ɗo woni ko fate hono fedde nde eyi inchallah eɗen daɓɓiɗino e ɗum ɗo jasakumullah fandare men hande jonde meɗen wona hay hunde so taw ko ri Allah e ko jokki en ɗam eywa wurtinde fina tawa meɗen e kon fina tawa woni fina tawa meɗen ko tawno ɗen ko mawɓe meɗen kamɓe ñamdata kamɓe jardata kala ko heɓa koko renda ɗum hande woni sababu jonde meɗen nde so tawi ne heddino eɗen jiiɗi kontinde so tawi leefino eɗen jiiɗi wurtinde ko ɗum saabi ha taften fedde wiyetede irvan en ɗam beele ma en waw yi'odirde mbawen sañodirde mbawen jokkodirde ɗum noon wawa yaade caggal ma mbaɗen ko fate ngaalu gati eɗen jiiɗi gollude golleta ko golle baɗɗe batte ɗum ne wawa yaade caggal ngaalu ko nde woni ɓamodirten ko nde woniti cañodirten ko ɗum saabi mbaɗɗen esa e wadde ko fate ngaalu seeɗen jii mbiyen kees eyyi tuggandem ut rowane yotte hikka koko fuɗɗi rendude joni noon fandare golle ɗe ko gollaten ɓamde rowane yotte hikka ɓe hen mbi yen mbaɗa janguirde ɓe hen mbi yen gas ɓulli ɓe hen mbi yen ndentino guure gueɗe kewɗe kalama hen mais wondo hunde fof koti Allah hoddiri ko nden waɗata wondo wawa yaade caggal jonde mata ko joni Allah hoddiri yo jonde nde waɗ ko ɗum ɗo woni hande sababu jonde meɗen ko daña ko cellinɗen a fandari meɗen ɗen golle noon ewa mata en jogui photoɓe saktude ɗen ɗon golle ewa pour raɓɓaɗinade ewa mi rokkita haala ka photoɓe saktude golle ko potten fanditorade noon bandiraɓe meɗe yalta haala kala ko woñe haala he oɗon darda ɓunciron hakkillaji moɗon assalamu aleykum wa rahmatullah alhamdulillah mbaɗen feere ganden eywa fedde mawde wonde toon nde nden nde wiyete ko enɗam jaaka moodi yaharugol yeeso enɗam jaaka moodi noon nde wiyete bon so wiyama jaaka moodi on saaha ko jaaka moodi tuuri gomme doppi e turgumme jaaka moodi onon mbirɗo ni joni turgumme jaaka moodi ko ɓeɗon goni nden woni nden fedde woni ɗon
ñande min dentata nde Torgumme dental gadanal Yarham Ahmadou Ousmane ina wuuri in ɗo wonno Ahmadou Aba Yarham mum toto ko bonni in ɗon wonno Yarham Alhaji Samba in ɗon wonno ñande mum meɗen nan Alhaji Samba Ahmadou ono toyeteɓe jewta ɓe kaali duuɓi koɓe mbayri yiɗude guila ñande o yahi ko bonni ɓe jiidani so wona hande dental he ewa ɗum ko ngal dental woni sababu muɗum ewa hande so tawi ɗum ene continue tinneɗen hen ha hande kono sukaɓe men mbasiyin meɗen ɗo ihtilaf koko waɗata neɗɗo wawa par ce que peeje so ndendinama par ce que fulɓe mbiyata ko peeje ko juuɗu ko wakalitte andir on wakalitte ene wawi daña ɗo hooñi ene wawi daña ɗo hoñani ewa ko noon wayi joni noon eko woni solution pour que luural woto yahru yeeso ko oɗo wi ko ñippude andi enen gandi ɗon safara ñippirte ko ndiyam en lesdi en mais luural eko ñippirte ɗum haalat ɗum ne ina ɗon ñuural ñippirte ko Allah haali ko muñal par ce que Allah de winde wala tanaza'u fa tafshalu wote poɗodire ewa mana ha joni gonton mehre ewa o watturi ko wasbiru inna Allaha ma asabirin hay hunde wawa fewnude hunde ga muñal tawi a muñan tampere a muñan wi'ede a muñan yahdu hay joni ko joɗɗen koko muñal guila subaka ha joni ko muñal waɗi ɗum sowona ɗum tawa yimɓe kaaɓi jaahi ewa tinnoɗen muñodiral tan wawi woni solution saabu inde Allah sakkatinde inde Allah ko saburu as-saburu Allah waɗi wi ko cabriɗo ko hedde neɗɗo eywa ala kulli haalin kakkille ene ngal dental du e ngal toni e ngala golle molanaɗen kay ko heɗum findin ɗum heɗum jibini ɗum ɗo foof joɗe men alhamdoulillahi ngal puɗɗuno ɗen hande sukaɓe men nani ɗo hande ne janggina ene goni hafida ɓe goni kala ko toon giwi toon ko xirriji toon ewa mbatten hakkille men aɗo iwɗen ɗo wote jejjid ɗo iwɗen nden woni de gandaten ɗo paaɗen wote jejjid hanki meɗen ewa sowona ɗum en ɗon kan andi hoɗo paaɗen hanki men ewa ko yiyen nangodir gonen gootum duɗal manggal ngal mbatte he ngal hakkillaji ewa mbatte he ngal hakkillaji kala ɗo jooɗi ɗon kala ɗo ɗumin ɗon yo taw hakkillaji mon ina he ngal joni noon ɗeɗo dente ɗiɗi ɗe kalɗon onon goniɗo heɗe foof neko wona alhaji an aɗa ɗo neko wona aɗa sahni hen foof ewa ɗum hunde wotere ɗum ko wonni tan hay hunde ɗum bonnata ko hande ko ɗum kewi nane fahmi fedde nde aɗa andi nde sosama gila 2005 hitande ujunnaje 2.5 e woni anniya mumen ko wallude yimɓeɓe noɓe janggiri e newnande ɓe no fate janggin e holno janggin o yaharata ko ɗum wonno immade ɗe ko yeehi ko ha golle ɗe ne jara yeeso ha oɗo saha yimɓe woɓɓe kadi natti hen fedde nde sosano ko kumantutu hande o yimɓeɓe ɓeydi yactinde ɗum yactinde kala ko fate ɓamtare kala ko woni développement ko wiyete ɓamtare foof wiya fedde nde ene wawi gollade ɗum ɗon nde ɓeyda yimɓeɓe ɓeyda siége o itta kumanto artira Bamako ɗo hono catte mbaɗi wiya to Nioro yimɓe fof ɓeyda mana ɗum woni nde yaccina ha no fewi kala ko fate ɓamtare ene wawi tawtorede e fedde nde oɗo saha hande woni noddude yimɓeɓe e hollude yimɓeɓe fedde nde iwi kumantu ari gaay go gueɗal ɗimmal ngal e artirde siége oɗo Bamako ɗo en jii hande ha fedde nde rokkama ɗo hay leydi nde rokkama ɗo leydi taw ene wawi ɗo mahade ko fate jangganirɗe mecce ko fate arabe e français e ko nandi hen e ɗemɗe meɗen guindiji ɗe foof taw ene wawi jangginde yimɓe kadi ko fate mecce ko guila ñooti ha e gueɗe baɗe noon ha e menuisier ha gueɗe kewɗe goɗɗe baɗe noon ɗum noon wadde fedde nde woni haala ka ko hande nde ɓeydorima hande kay woni hande ko nde hesre puul kadi nde kuccam kesam aɗa andi suudu fulɓe Nioro wiyeteɓe jowdunnaɓe mawɓe mabɓe ene ɗo hande haala jaɓe mabɓe ene ɗo hande ɓeɗo soɓe gaari e hunde foof hunde nde natti wonde bolle pooyi ɗum waɗi noon mi yi hen yimɓe kadi sukaɓe amen janggoɓe Qur'an e janguinoɓe Qur'an wonɓe nokkuji ɗi foof e ɓen ɗon janguinoɓe Qur'an e janggoɓe foof e ɓen ɗon eɓe ɗo hande ɗo eɓe ɗo ewa kamɓe foof heɓe ballodira gaay
wadde noon hande mawɓe sukaɓe ɓe jokkodiri ɗum ko weltare mawde nde sosaka kumantu joni nde woni Nioro diwan funnague Nioro waɗi commune aji 16 commune aji 6 ɗi ko funnague yimɓe mayri ina e commune aji 6 kiɗɗi funnague Nioro ɗi joni toon ɓe ɓuuri hewde hande kono hande o yinde arti Bamako ɗo siège o firti ko hande nde huɓodima wawde gollade e leydi Mali ndi foof ko wiide kala ko woni meccal kala ko jangguinta yimɓe meccal andude teskade a yiyata yimɓeɓe ɓe janggi kono ɓe janggani a wiyata yimɓeɓe ɓe janggi kono sa nawi ɓe jeehi nokku joni ɓe ngala koɓe kullira holla wonde koɓe janggo janggo e jamgo kala suka tawa ene wawi gollade tawa suka foof ene wawi gollade en jii sukaɓe amen hande waɗoɓe ko fate fewnuɓe hôpital toon mais docteur o beela ɓe jillo docteur ɓe ɓe nawa toon ayi so tawino joni hande yelamo min jogui hande o sombo jaabama janggo docteur ɓe jaltata ko e amen ɗum ɗon noon e hono heeɗum ha heewi e fate golle ala gollal ngal min palti kala golle mais yahna min jattinat ɗum kadi yimɓeɓe fof jiito hen ha yimɓe woɓɓe ha liƴƴi goɗɗi mbawa hen jeeyede wona pulagu tan darandam nde ko hollude neɗɗo so tawi ala e bureau haɗata ɗum gollude ɗum woni darandam min erago goto foof yo tinno o waɗa gollal ngal kañum jeeyi o golloro ngal janggo ko ngal moƴƴal ngal goto foof yo fiiɓe e hakkille muɗum o waɗa gollal ngal ko ngal moƴƴal ngal e caggal yettude Allah e julde nelaɗo Mouhammad sallllahu alayhi wa sallam jetta Allah ha no fewi minen belti min mbiyetemi ko Alhaji Mamoudou Ba e président dental sukaɓe jowdum hande woni kawrtal amen ɗo ko mawɓe amen noddi amen yomin gar min joɗɗo min ƴeew pina tawa amen o kon pina tawa woni min tawi ko mawɓe amen adiɓe eɓe joɗɗo eɓe kalda eɓe pewjida eɓe mbaɗa machallah eɓe taccina golle mabɓe hande min gari wurtinde ɗum ɗo ɗo galle Moussa Abou inchallah ewa joni noon dental ngal min beltima ha no fewi minen sukaɓe min keeɓi hen hande hakkillaji keesi goɗɗiɗi ɗi min galano min keeɓi courage kadi ha wawde jokkude e ko mbi ko inchallah ewa dental ngal ko ɗum dental enɗam ko ɗum dental ɓamtare ko dental wonande alam o foof inchallah inchallah merci a jarama question ma weeli kam ha no fewi so tawi mbiɗen ngal ɗo dental ngal sosama waɗo association 2005 tawi ko e ngal woodi mais on saaha ngal wurtina papier ji mbaɗa hen ngal fawade e gurdam hande no wariniyete saɗa fewno hunde beela mbaɗa kayitaji maɗa ewa hono onon daroɗon ni hande oɗon gari oɗon pilma ɗum ɗo foof wodano hande ɗum ɗo ɗum fof woodi ɗum firti ko ɓamtare ewa joni noon hande ko ɗo e Mali min goni wonno komin fuɗɗoɓe golle oɗo saaha so Allah jaaɓi so gurdam waɗi kala ɗo pulago woni kala lesɗe ɗe goni ma yetto toon inchallah wonno min kertaki hay goto fawi ko e diine sa wi diine a noddi dendagal umma Mouhammad sallllahu alayhi wa sallam inchallah hono no mbimi niyete golle ɗe koɗe golle kese joni min ngal ɗo dental min mbaɗi ngal ko ɓooyi hande woni permis amen fuwa min ko amen joddade ha min mbawa yitodirde ha min kolla hakkillaji kese so Allah jaaɓi sa yi ha hande min mbaɗan information toon ko fawade e golle ɗe niveau heɗɗo yarate oɗo saaha hunde foof en jogui étape mais inchallah anniyaji amen wona Mali tan hunde so wiyama wona Mali tan firti ko ha wona ha région kay haalate inchallah e ngal ɗo lopitani kadi ko hono no mbini ko mawriraɓe amen coosigal 2017 inchallah président maggal eɗen ñaagui Allah yo Allah yurmomo yaafoma Mamadou Sow o hande o moni to joomi ko o haɗani min continue ɗeɗo golle fawade hakkillaji ɗi rokkuno amen fawade wasiyaji ɗi o wino amen min mbawi min kumputima ko wino ko ha min mbawi yettade ɗo hande ha luptal ngal min puɗɗingal 2017 komin puɗɗingal ko hande hono no mbiɗon ni min ñaagaki hay goto caggal lesdi min jaaha région ngaji mais ko hono ni tan nden noon hande foof ina jaa yaccinde golle ɗe ha aɗum foof wawtinde ɗeɗo golle lopital ngal min golli ngal min mbaɗi financement ngal alhamdoulillahi ko waɗiɓe débrouillé seeɗa seeɗa addu buuɗ ɗiɗi ha yettiɗo ɗo golle nden won seeɗa ala ko accata bani adama sa waɗi seeɗa heppi tan ka continani sa contini tan waɗan batte e fawade ɗum min maahi ngal ha so Allah jaaɓi e ngal ɓaadi udditede ko ɓaadi inchallah mais ñalngu tonggaka taw inchallah dental ngal ko Bouar ngal woni e woni Bouar tourgume Diako Mody taki amen wadde ngal tongo ha wawa nafde pulago foof ko hakkude ladde mais hande ngal itti e wuuro ngo hakkude ladde yagal ngal hunde so waɗi développement tan yaari yesso inchallah inchallah
min keɓi hen caɗele ha heewi ala fof ngal gollal bani adam fuɗɗata ka heɓata caɗele min keɓi hen caɗele ha no feewi mais caɗele ɗe o ko yawtini caɗele ɗe muñal e pellital e tinnare e nangodirde e min kettinan hay goto caggal kala lamdiɗo amen mamin keɗan ɗum kala mbiɗo amen daro mamin daro min katojini e jomum inchallah mbasiytomi ko min saa hadam arde e dental sukaɓe jowdum won hakkillaji mi joguinoɗi mais dental sukaɓe jowdum woni sababu accini kam woni gueɗe kewɗe mais hande ɗum woni sababu min mi heeɓi hen nafoore won diɓam keeɓi hen nafoore do meɗen kalana kala ɗo ɓi pullo woni anande kala ɗo ɓi mali woni yo tinnoɗen jaggodiren hono jaggodirten ko muñal jiɗodiren jaɓodiren mbawen heɓde batte inchallah ɗum woni min keeɓi hen nafoore ha no feewi e konngol kam cakkitoko yo yimɓe yoɓe tinno yimɓe yoɓe nangodir hasatan pulagu en mbi pulagu ina heewi pulagu ina janggi pulagu ina waɗi hakkillaji mais ɗum ɗo fof eɗen jogui caɗele ɗo ko woni sababu heede rafi nangodirde yimɓe so on keewi on kebbini leydi ndi on joguima gande on kebbini leydi ndi on keeɓi jawdi on kebbini leydi ndi so on nangodirani ala fof ko gasata so on ngala hay hunde on naggani on ngala hay hunde on ngala jawdi on ngala gandal mais so on nangodiri ma yimɓe coynima oɗon gara ma mbiya ɓene gara maɓe dillu seeɗa kay eyyi ko ɗum firti nangodiral konngol gaddunol e cakkitol fof ko nangodiren inchallah addi fof mi salminima no feewi mi salmini e daaro Pinal TV fof en beltima no feewi gam noon ɗo ko jettoje Allah no feewi heɓde haalde e Pinal TV e vraiment ko weltare no feewi e somi yawti addi fof association amen o ko association mbo fuɗɗi hono no président wiri ni mbo fuɗɗori ko e nder diwan amen o tan mais ɗum ene jeeya e golle amen hay so ƴeewi statut réglementaire amen ene jeeya hen wonde stade rendinde fulɓe guila wonɓe hen e région Nioro ha wonɓe région ngaji ɓaadiɗi ɗum ɗi ha won région ngaji goɗɗo tiɗɗi foof min mbawa rendinde yimɓeɓe min paaminaɓe kadi gueɗe kewɗe nani toon eɗen paweɗe eɗen mbiya fulɓe ko ni mbayi ko enen basgol men gollude tan somi ƴetti yeru tan oɗo hôpital mbo min gone fewnude joni omo wayi mbo gasini ko oɗo hôpital hande so miijanoma ina duuɓi jawtuɗi ɗo wonde oɗo hôpital ina tawe e wuro Brousse hon ni fulɓe ɗum ha watno yimɓe no feewi mais hande alhamdulillah mbiɗum ni docteur o chef médecin de yahi Nioro de yahi wuro to o ari o wi kanko so wona Bamako yi an hon oɗo hôpital ni ko ɗum ko weltare mawde e ina e hakkille amen kadi wadde hon ɗeɗo gueɗe min kollaɗe pulagu ɓe ganda goto foof yo tenno ewo wallete hoore mum sa yi aɗa wiya neɗɗo aɗa walla kam tenno an hoore ma tawa wonko mbaɗɗa seeɗa mais fulɓe yoɓe tenno ɓe ganda janguinde nde e wadde feere rendinde yimɓe hollude yimɓe enen yimɓe fof gotum ko golle tan bamaranke ɓuura pollo leynugol ngol ɓuura pullo so acci hoore mum caggal tan wonata caggal mais pullo holli kanko malinajo ala fof ko ɓuuri meɗen vraiment ala fof ko mana woni caɗele meɗen tan koko jatoɗen ko ɓeyto ɓuuri meɗen hayso ƴeewi ɗo tan neɗɗo so araɗo tan so haali ɗo bamarankore tawa hono ma taw on ɓuurima walla haali France wa hono kanko ɓuurima forde ni ɗum ɗo fof ko yawade hoorema tan ko il faut neɗɗo anda pullo ɗo wawi won fof ko pullo gonɗo ladde ko gollowo gonɗo nder wuuro ko hono noon mais jaggodiren gonen gotum ganden kadi yimɓe wonɓe ladde ɓe e wonɓe worɓe fof ko hunde wotere so keeɓi caɗele tan en keeɓi caɗele e o wiyede kadi oɗo région minen komi ressortissant ga bo ɗum nokkuji goɗɗe ene waɗa nafoore banggue andodirde nde mais état yahnode ɗum haɗum won affaire fulɓe ɓolɓe ko ɗum ɓurata wawde nafde kadi leñol ngol gam noon ressortissant kewɗo ɓesdata tan ko caɗele nokkuji goɗɗe gam ina holla caru quoi ina sara yimɓe mais yimɓe foof ndenda gono gotum min ko gemmotomi ko Banamba o ko Tumbuktu emmoto o ko Nioro emmoto so en kawriti tawde Allah ene rendini eɗen kawre ɗemgal gotal tenɗen gonen gotum culture fulɓe yaara yesso hono ni no Pinal TV sa ƴeewi hande a faama tigui vraiment fulɓe hay hanki jamma ƴeew e reportage goto ko guure amen Nioro to mbeɗa yiya vraiment ganda kam ɗum ɗo ko ɗum hunde gandanɗo hoorema nde hunde leñol ngol foof woni hen wona banggue goto tan ɗum yaari mi weltima no feewi vraiment ngol ɗo woni première fois e Pinal TV ara e réunion ji amen ɗiɗo mbeɗa andi so Allah jaaɓi mbeɗa waɗi jekki so Allah jaaɓi mi min uddete hôpital amen o to bu aram waɗata so min uddi tan min mbaɗa invité spécialement e Pinal TV ara waɗa découvrir mana événement ji ɗi guila ɗo ɗi puɗɗi ha ɗo ɗi gaseta so Allah jaaɓi inchallah min mbaɗi on compte sur vous vraiment merci beaucoup bon immaɗe kawrital ngal so Allah ko yidde wadde feere no rendo ngo fo ene wallodira e hunde nde min jiiɗi wadde nde saabu noon yimɓe ne jogui caɗele ne feewi to banggue ustare to banggue gandal e ustare to banggue ono jogade coftal e gollude nden ustare yimɓe jiiɗi wadde feere no gustiri ɗum noon pour yimɓe mbaɗa feere coosa fedde
nde ndini yimɓe ɓe fof beele ene mbaɗa ɓe miijo woto mbawa gollude wada ko nafti leñol ngol bo fedde nde sa ƴeewi nde fuɗɗama 2005 kono noon puɗɗigol makko 2005 ɗum wonno ko groupe seeɗa tan yimɓe seeɗa kewani kadi ne ɓurno wonde tan ko jangde Qur'an ko fannuji goɗɗi jowtiɗi e Qur'an ko wayno fiqhu en nahwu en sarfu en hadith nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam walla ko fate tafsir ko ɗum tan fedde nde yahanno e muɗum ɗiɗo duuɓi fou bon joni ko wonko yiiɗa ɓeydede e golleji he surtout ko fate e guure minen kam nomin koɗiri ni guure ɗe koɗki muɗum fewani bon miɗen jiiɗi so tawi Allah waɗi fedde nde rewi lawol beele koɗki ki ana fewnita yimɓeɓe ɓadodira e kadi ne yimɓe mbawa wadde ko wayno diƴƴe mbawa wadde kadi ko wayno masalan nokku guesse ɗen gueɗe fou mbawa waɗede hen inchallah bon fedde nde asala wonno min jiiɗi waɗirde nde beelma en huftina leydi ndi fof kono hande o ka e diwanuji amen ɗi tan Nioro e Jeema guure amen hen caari guure ɗe caari ko e diwan Nioro e diwan Jeema e ko ɗum woni to min ɓuuri gollude hande o kono enne amen inchallah mamin jokku ha fedde nde wonana Mali fou so Allah jaaɓi wertinade Pulago fo e fedde nde fou meɗen noddiɓe inchallah yoɓe gar yimɓe ballodira ko anniyaji moƴƴi ƴetta tene inchallah jikki ani hen mawni sanne inchallah ko ɗum woni komin jiiɗi noddude fulɓe fo yo gar ballodira hen inchallah gandal ko nafoore aduna ko nafoore lahara joni noon ɗeɗo gande foɗe ɓe kalɗen ɗo nafoore heɗeɓe jomum en keeɓi nafoore mum guila aduna ɗo saabu adama teddinama sujjanama ɓeɗo goni lamɓe wona moma bandum ha yettade joni hande enen oɗo zamanu mo gonɗen e ɗeɗo gande hande gonaɗe sa yi hande mana lesdi foof laami ko tawata ko gande ɗe ɓuuri wadde to yahrude yeeso ko toon ko tawata ko heɓe ɓuuri andude ɗeɗo gande hande kese ɗe gonɗen e muɗum ko ɗum takata hande ɓe mara yimɓe ala ko wawa hen ɓe mara yimɓe banggal économique ɓe mara yimɓe banggal sécurité paale ɗe foof ɓe marata yimɓe ala foof neɗɗo wawi hen tawde ala foof ko joganiɗa hoorema alna hoorema comcol alna hoorema kalis alna hoorema ko dogata hay hunde sowona ko fewna addan gaddaneɗa bon fewno ɓe laami e ko addiɓe laamade gandal na wona ɗum ɗo hande o mi koto joni mo joguiɗen ɗo ma aduna o fof nan hono eko addi ɗum ko gandal so wona gandal mi koto ko kalten koɗo hande ina wawi nanede ɗo wona ɗo ɗo joɗiɗen ene moƴƴi taw ha enen jooɗiɓe ɗo ɓe wonɓe pamata ɓe nanata e haalam ka nde ko wona ewa ko gandal addi ɗum noon tinnoɗen darten gandal yettore Allah moƴƴe meɗen Allah moƴƴe meɗen moƴƴere nde tinnoɗen mantiren nde Allah ewa mana tinnoɗen hende eko Allah moƴƴe meɗen ɗen beeli hakkillaji ɗum ko nema mawɗo gandal ne hatu jine ko welde hakkille Allah moƴƴe meɗen yettore Allah eɗen jettira ɗum Allah rokkime jawdi ɗum ko yettore mawde Allah rokki Pulago ene heewi ɓe gona yimɓe seeɗa ɗum ɗo fof ko nemaji Allah ɗi ganduɗa ɗi mbawi hutorede ɗiɗi mbawi naftorede a aduna he keewal a jawdi a hakkille ɗum ɗo yimɓe leñol kala mana dokkagol ɗum ɗo ngol hanani wonande Allah fisuru ngalle kala de on gonani hunde ko mon woni eyyi kala de on gonani hunde ko mon woni wona Allah wama rabbuhu bi zallami lil abidi Allah rokki men koy Allah rokki Pulago dokkal so yimɓe gandanino ɗum Allah wona hande ɗo jahrate mais ha hande yawtani par ce que andude ñawma ne ko hunde mawde ɗum tahatma safrade mais sa andani ñawma a finani ha anda ñawma a maydata ñaw he eywa ɗum noon tawde Allah rokki men pinal hande eɗen mbawi rentude joodoɗen kalden eywa kollodiren miijoji e peeje ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa eɗen kanide hutorade en kanani weede en kanani yebade oɗo fatra occasion en kanani bo yebade bo gasnude haala eywa pour que wotomi junno haala hen no fewi gaccon hakke haala juuti seeɗa joni noon andi en kaali nafoore gandal aduna alahara nafata joni noon gande ɗe fof ko hongal ɓuuri eyyi gande ɗe fof ko hongal ɓuuri ko marifatullah andude Allah gande ɗe pop gandal pop andude baali andude keda wa keda kala gandal ɓuuri moƴƴude ko ewa ko andude Allah marifatullah ɓuuri fof en gandi en kaali en mbi so tawi a heeɓi gandal Allah rokkatma jobdi hengal gila aduna ɗo a yiyat nafoore hengal gila aduna ɗo mais andude Allah wonno ko Allah ganduɗa Allah ne ko abadiyu
ko a bada bada nden noon jobdi gandal Allah heƴata aduna andude Allah jobdi mum ndi heƴata aduna sabu aduna koko immato aduna ko gasat ɓeɗo mbiɗe joni ɓe jaltiɗen fof ɓe jawti noon gasi so laamu omo gasi so fof gasi mais andude Allah wi kay andude ɗum nde ala jobdi mayre ko beela taganande ko nde yoɓate ko tawa ɗum nde ɗum gasata ha bada ɗum woni aljanna andude Allah jobdi ɗum ko aljanna nahde aljanna tan aljanna nde ko ha bada nden noon kala ko ardin alnude Allah ɗum tawruɗe mawɓe meɗen ko ɗum en ha ɓesdi boom ha en jeebima hay gande aduna ɗe sabu yidde yo ɓiɓɓe men gandu Allah nde ko wona ewa andude Allah ɗum woni hunde fof ɗum woni ɗo sakkati eqraɗo wa rabbuka la akram andu jooma tedduɗo ewa tinnoɗen ha hande ganden janggen koy kala ko wawi wonde min kam a fahmuyam ko yi en janggu kala ɗemgal hande aduna mo gonɗen o kala ɗemgal ngal keɓɗen fursa a bawɗe a heɓde seere ɓe janguinoɓe ngal ɗemgal tinne ƴetten mbaɗen he jawdi meɗen janguinen sukaɓe men duuɓi seeɗa hay goto wonta men ardade par ce que oɗo diina al ilmu wal amal diina o mbo ɓurɗen yidde fof yaara yeeso mbo wona kala ko keɓɗen taw eɗen gonde hembo ko fala budde gandal a golle diina mo jiɗɗen o gurden hembo mayiden hembo ɓiɓɓe men donta mbo bada mbo sellata so wona gandal a golle يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ومن جاءنا وجاءك نزام جاءك من سراج الله مجاني وعيد موت وعيد وعيد الدائن صلى الله سيدنا محمد وعيد الله سيدنا محمد وعيد الله صلى الله سيدنا محمد وعيد موت قد دعونا كما أمتنا فجبنا دعانا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد اللهم أنت بهوائجنا أليم ولا قضاء يا قدير فمن علينا بقضاء يا قدير يا ميسر كل أمر أسير فإن تيسير كل أسير عليك سهل يسير اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا نسألك السهل واليسر والمعافاة قد الله هوائجنا هوائج الدنيا والأخرى برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك خير الخير رضوانك وجنة الفردوس والنظر إلى وجهك الكريم وبمرافقة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والنار برحمتك يا أرحم الراحمين رب نجنا مع الناجين ولا تهلكنا مع الهالكين رب نجنا مع الناجين ولا تهلكنا مع الهالكين رب نجنا مع الناجين ولا تهلكنا مع الهالكين ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم اغفر موتى المسلمين والمسلمات الذين ماتوا من لدن حواء وآدم إلى هذه الساعة لما اغفر لهم وارحمهم برد الله إذا وجل جنة الفردوس مسكنهم ومأواهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا قاضي الحاجات اقضي حوائجنا ويا مجيب الدعوات استجب دعانا برحمتك يا أرحم الراحمين بقي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره دار العظيم صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والرزق والتيسير وتغلق بها النار والشر والضيق والتأثير والفتن وتكون بها وليا ونصيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. الله جاب